Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe wi'i gorko si mo mari suddiiɓe ɗiɗo, himo wondi goɗɗo e maɓɓe e leyɗe. Oya kañum hino ka maɓɓe wala Gine. Mo o wondi e muɗum on non, faalete mo moƴƴintinanaade, faalete mo cuɗanaade. Kono gorko on, hay e huunde o yaltinta, o jonna mo ko o ɗaɓɓira sugu ɗum. E hino non, si o fokkitii yahugol ka maɓɓe, fii tawoygol suddiiɗo wonɗo ton on, o ɗaɓɓay piiji buy e nooneeji ko suddiiɗo huutorta, o naɓorana mo. Himo timminani non mo o wondi on ka baŋŋe depansi e ka wonunde. On suddiiɗo mo o wondi ɗon e muɗum kadi moƴƴoto e esiraaɓe muɗum, woni mawɓe gorko on. Kono o yi'ataa gorko on hino waɗani mawɓe makko kanko suddiiɗo on. O añaa non waɗangol ɓe, sabu suddiiɗo on si o waɗanii mawɓe makko ɓen kanko kadi, woni mawɓe makko kanko suddiiɗo on ɓen, gorko on weltoray ɗum, ko woni tun kanko o waɗata. Haray ko honɗum shari'a wi'anta ɓen ɗon? Ko weltanagol gorko on e kon ko o woni e hittinde ɗon fii muɗum, fii timmingol farillaaji laabuddaaji ɗin, wano timmingol nafaqqa e depansi ɓeynguure makko, e wakkilanagol wonunde maɓɓe. Wano non ko tawi o añanaa esiraaɓe makko ɓen, ko woni tun o waɗantaa ɓe, kono si ɓe waɗanaama himo weltora. Haray gorko on himo weltoranee ɗin jikkuuji makko moƴƴi ɗon, e ɗen kuuɗe makko labaaɗe ɗon. Haray himo jarnaa sabu ɗum, himo weltanaa. Himo toraa duumagol e ɗum, e wakkilagol fii no o ɓeydira e nden moƴƴere makko ɗon. O wallitoo suddiiɓe makko ɓen fow e alhaalihoy maɓɓe cewkoy si mo mari feere muɗum. Hara o weltiniraali hay e gooto neldaarihoy koy o weltiniraali oya. O fonna hakkunde maɓɓe ter e piihoy timmintinorkoy koy, wano o fonniri hakkunde maɓɓe non ka farillaaji laabuddaaji. Wata o wi'u o soodanay ooɗaa buy, on tuma o waɗanay oya ɗaa kadi. Bal yo o ndaaru embere ko o jogii kon, hay si tawii fanɗii. Yeru ko hejjanta ɓe ɗon kamɓe suddiiɓe ɓen ɗon ɗiɗo. Yeru ko hejjanta ɓe ɗon woo, o waɗana ɓe, o senndana ɓe. O ɓurta kadi wakkilaade teleren esiraaɓe makko ɓen. Wata o yawu hay e huunde ko o waawi ɓe waɗande. Si fewnditanaaki mo kadi, yo o dankor jiwo maɓɓe on no moƴƴiri, ɗum ɗon ko buy. Kanko suddiiɗo on non kadi, o ɓurta yettude Allaahu, o weltanoo moodi makko. Si farillaaji ɗin no timmirde mo, ko koy timmintinortoo, koy timmintinirtee koy, koy ɓeyditortee koy, ko koy ɗon woni o alaa e heɓirde moodi makko, haray yeru ko o waawi waɗande hoore makko woo e sugu koy piihoy ɗon, yo o waɗan hoore makko. Wurin hino jeyaa e faamu suddiiɗo, si himo mari seeɗa e mbuuɗi, nde o hittinanta hoore makko e sugu koy piihoy ɗon. Hara ko kanko tigi yaltinta e koy mbuukoy makko, o ɗaɓɓoya piihoy koy o juhirta moodi makko ka mbalndi. Hara moodi makko anndii fii makkoy woo nde hewti ka waalagol. Kon ko o yi'ata ɗon kesun ko o habbanooki, ko o anndaano fii muuɗum, ɗum hino weltina mo fota, hino welna kadi wondigal maɓɓe ngal moƴƴa. Tentinii non, suddiiɗo on si ko o faamuɗo, si ko o finuɗo, annduɗo ko honɗum o memminirta tuuyo moodi makko, ko honɗum e ɓorneteekoy maa watteteekoy o weltinirta moodi makko, annduɗo ko honɗum e urnateeri o sabbitorta moodi makko. Koy piihoy cewkoy ɗon non, wanaa wondema ko mbuuɗi buy heɓata koy. Hay mbuuɗi seeɗa hino heɓa sugu makkoy. Yeru kon ko o okketee, kon ko o okketee wa mbuuɗu, mbuɗɗi ɗi, mbuttati, si mo hawtindirde ɗum, hino gasa yontere kala o waaway heɓude piihun, o waaway juhirde moodi makko goɗɗum. Si o heɓaali feere ɗum ɗon fes, hara o alaa ko o soodira hay e huunde, haray kon ko o fittata suudu makko haa laaɓa, o loota ndu haa laaɓa, o weƴƴita danki makko haa moƴƴa, o waaloo o habboo moodi makko, hay si o fawaa hay e fus e dow makko, ɗum ɗon kadi hino memmina gorko makko. Hino waɗa batte mawɗo e miijo moodi makko. Woni moodi makko hay finoyii, sutii ka golle muuɗum, haray himo anndita on alhaali mo suddiiɗo makko on habbitornoo mo. Ɗum ɗon hino wona sababu hawjirgol mo artitugol on saa'i ɗon. Haray non, oo suddiiɗo wi'aaɗo ɗoo hino wondi e moodi muuɗum ka leyɗe, himo toree ɓurtugol wallitagol moodi makko no nunɗal ngal timmira hakkunde makko e on nawlan makko wonɗo ka maɓɓe. O wallitoo mo no o fonnira hakkunde maɓɓe ka wondigal, sabu non worɓe goo haray ɓe bonaa, ɓe miijaaki tooñude hay e gooto, kono mo kala hino hatonjini e anndintineede e walliteede. Hiɗen torii yo Allaahu wawnu en wallindirde e dow moƴƴere. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe wi'i suddiiɗo on si no gollude, hara ko e dow duŋayee moodi makko. Moodi makko hino anndi himo yoɓeede, kono suddiiɗo on yeetataako mo embere ko woni e heɓude kon. Mbela haray ɗun ɗon hino dagii maa hino newniraa non? Na'am, fii dagagol ngol hino dagii. Suddiiɗo on si no gollude heɓa, wonaa sharti bee tun o anndina moodi makko ko o woni e heɓude kon. Wonde kala ko ɓuri labeede kon, ko nde tawata hay e huunde moodi makko humpaaka kadiren makko. Hara moodi makko so'aali hino suuɗeede goɗɗun e alhaaliiji makko. Ko woni tun non, worɓe ɓen wanaa huunde wootere ɓe woni e muuɗun. Wanaa ɓe haqqille goote, wanaa ɓe faamu wootu. Woɓɓe e maɓɓe, si anndanii suddiiɗo muuɗun ko o woni e heɓude e ko o wonaa e yoɓeede e golle makko, ɗun haɗataa ɓe hunnude ko waɗɗii e dow maɓɓe kon. Ɓe fawataa tama'u hay e huunde e kon ko suddiiɗo maɓɓe on woni e heɓude kon. Bal wurin ɓe wallitoto mo no ɗun ɗon ɓeydora. Sugu ɓen worɓe ɗon hino weli laɓɓinande. Woɓɓe goo non kañun haray ko liddu ɓen ɗon. Si ɓe humpitike suddiiɗo maɓɓe on no heɓude goɗɗun, haray ɓuttu lanni. Hay ko waɗɗii e dow maɓɓe waɗugol kon, ɓe accay maa ɓe ɗuyta. Fii habbitorgol suddiiɗo on tawtugol e depansiiji ɗin, maa wallitagol e cenɗe goo ka ɓeynguure. E hino non, ɗun ɗon ko kanko gorko on fewti. Si suddiiɗo on wallitoraali no ɓe faaliraa non, ɗun adda hawre e fitna hakkunde maɓɓe. Haray sugu ɓen worɓe ɗon, si tawii ko anngal anndingol ɓe, si ko ɗun ɗon heññata ɓe ka ɓe haani heƴude, ko ɗun ɗon ɓuttinanta mo kanko suddiiɗo on ka wondigal makko e maɓɓe, haray wata o anndin ɓe. Hino haanani non gorko nde o wonata gorko tigi, hara o yowitaaki e goɗɗun hun ɓeyngu makko. O annda ko kanko woni ko Allaahu fawi nafaqqa e depansi ɓeynguure makko. O wakkiloo no o timminira ɗun. O tinnoo fii no o hunnira ɗun. Labanaaka gorko wi'aaɗo ko mokobaa, ko jon suudu, nde o yowitotoo e suddiiɗo makko, maa o habbitora mo depansiiji makko. Mo wa'ii non, haray ko honɗun e mirin o luttiri? Suddiiɗo on non kadi, si Allaahu no arsikirde mo nokku goo, hino okkirde mo senngo goo, haray hino labaa nde o wallitorta piihoy cewkoy ka suudu makko. Hara wanaa ko woni woo o habbitorta moodi makko. Tentinii non kon ko yowondiri e ɓornateeri hoy makko, maa cuɗaari hoy makko. Wurin hino jeyaa e ko ɓuri labeede kon haray nde o juhirta moodi makko nde wonde neldaari hoy, wano dolokoy welaykoy mo e weltinaykoy mo, maa angiri, maa montor, maa piihoy cewkoy goo. Sugu ɗun hino jeyaa e ko ɓeydata giggol, hino jeyaa e ko feppinta ɓerɗe, fotina wondigal. Wano non, hino tawaa e faamu suddiiɗo e pinal suddiiɗo. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe wi'i hino woodi e worɓe ɓen tawayɓe ko wondata ɓe e suddiiɗo ko haa o ƴetta reedu. Gila ka reedu ndun ɓangi, ɓe jaɓataa mo jonnitude haqqeeji makko ɗin ka baŋŋe mbalndi. Ko honɗun sugu ɓen worɓe ɗon wi'antee? Ko yo ɓe hulu Allaahu, ɓe annda wondema jonnitugol on tigi haqqe makko on ka mbalndi wanaa ko o suɓinaa e muuɗun, ko farilla mo Allaahu farli e dow makko. Si tawii kanko himo waawi muññaade, ɗun ɗon wonataa nganto ko yeebi haqqe suddiiɗo makko on. Si himo mari non suddiiɗo goo mo o huntirta haaju makko on, haray yo anndu oo suddiiɗo ɗoo ko kanko gorko on ɗon woni ko Allaahu waɗani fii huntugol haaju makko e harnugol tuuyo makko. Dagantaako mo le nde o tooñata suddiiɗo on e on haqqe ɗon. Si o waɗii ɗun, yo anndu ko haqqe mo o ƴantoytee ñande janngo. Ñande janngo non, wanaa accanan hakke waynondiroytee, wanaa yaafano lan ɓortondiroytee. Goɗɗo hino haɗoyee lummboygol Siraati sabu bakkaatuuji e haqqeeji yimɓe ko o ronnditii. Mo lummboyaali non Siraati, hiɗen anndi ko honto on tigi sutii. Yo Allaahu danndu en kolombooje yiite. E senngo goo non kadi, ɓe wi'ay suddiiɗo si o yiidii e moodi makko hara himo sowii, ɗan ndiyan moodi makko ɗon hino nafa boobo on. Woɓɓe hino semmbinira ɗun qissa on aaden Mo korɗo sowiiɗo yanunoo e geɓal muuɗum, o yiidi e makko ka o sowii ɗon, adii o firtaade. Woni on debbo ɗon ko nannganooɗo e hare, hari himo sowii. Ɓay non nanngaaɓe ɓen sennditaama, mo o naɓaa ka muuɗum on kanko yiidi e makko e dow ndun reedu ɗon. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam humpitike ɗum, ɓe maaki: "Fa kayfa yusna'u bi waladiha? Ayarithuhu wa laysa bibnih, am yastariquhu wa huwa yaghzuhu fi sam'ihi wa basarih? Laqad hamamtu an al'anahu la'natan tadkhulu ma'ahu fi qabrih." Oo yiiduɗo ɗoo e korɗo muuɗum, e hino korɗo on ko nanngaa hari himo sowii, ko honno o gerdata on boobo ɗon? O ronoyay boobo on, wa si ko ɓiɗɗo makko, e hino non wanaa ɓiɗɗo makko? Kaa o innoyay, o maccinɗinay mo ɓay wanaa ɓiɗɗo makko, e hino non o ñamminii mo ka nanɗe makko e ka gite makko? Ɓe maaki: "Mi eɓɓii huɗude o kuddi ndi o naatidoyta ka qabru makko." Haray ka ɓe maaki ɗon, "Yaghzuhu fi sam'ihi wa basarih", himo ñammina mo ka nanɗe makko, woni ka noppi makko e ka gite makko. Karamokooɓe ɓen maaka, ɗum ɗoo hino tindini boobo on ka o sowaa ɗon, ndiyan baaba en makko ɗan hino nafa mo ka tere makko. Haray gorko on yo o anndu, kon ko o woni e yiidude ɗon e suddiiɗo makko on e hino himo sowii, haray himo tottirde ɗum haqqi suddiiɗo on, himo hunnirde ɗum farilla ko waɗɗii e dow makko kon, wano non himo nafirde ɗum boobo makko on. Awa haray wata o ronndito bakkaatu sabu yeebugol haqqi suddiiɗo makko on ɗon, o haɗora kadi ɓiɗɗo makko on naftorgol ɗan ndiyan makko. Suddiiɗo non, si o jarriboraama gorko sugu on ɗon, woni yeeboowo haqqe mbalndi makko, ko o wasiyetee, ko yo o ɓurtu wakkilaade e cennde ɗen fow, ka laaɓal makko, ka cuɗaari makko, ka welnagol moodi makko, hino gasa ka ɗum ɗon pooɗita gorko on e makko. Si o waɗii non ɗum fow, kono gorko on duumike, o tabitii e yeebugol haqqe makko, si o waawii muññaade kanko suddiiɗo on, yo o muñño, baraaji makko ɗin ko Allaahu jogii. Hino gasa ka ɓen fayɓe makko ɗon ɓuttinoya mo ɓernde, haa yejjintinoya mo ɗen tooñe ɗe o hawrunoo ɗon e baaba en maɓɓe. Tawta ɗon moƴƴere ko Allaahu habbitori mo ñande janngo. Si yahii non haa o tawii o waawataa muññaade hankadi, maa o lorrorii kon ko on gorko ɗon woni e waɗde, haray yo o faamondir e mawɓe makko ɓen kanko suddiiɗo on, o sifanoo ɓe alhaali makko on. Hino gasa ka ɓe waawa mo wallitorde feere. O fellita non soonowoo wondema baraaji muñal yeebataako. Kanko gorko on kadi o annda wondema pellet tooñe yaarataa nii. Allaahu no muññitanoo tooñoowo haa o ɓurta naatude, haa o ɓurta nanngitaade. Kono tuma Allaahu teɓɓoyii mo woo, o annday tigi o jogitaama. Si Allaahu nanngii goɗɗo, haray o nanngaama, o fuutataako fes. Inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. O annda non kadi, kanko on tooñoowo ɗon, wondema nanngande Allaahu nden ko muusunde, ko tiiɗunde. Inna akhdahu alimun shadid. Awa wata hay e gooto ɗaynitor cellal hun makko e mbawkun makko fewndo ɗoo, haa o tooña suddiiɗo makko, haa o tooña mo o wondi. O anndaa ko honno o wattiniroyta janngo. O anndaa ko honno ngurndan makko sakkitoroyta. Mo ndaarii non battane tooñaynooɓe ɓen, o annday wondema pellet, tooñoowo laawataako. Ko si yaaway maa neeɓay, kono o laawataako. Ɗee dewle wonaa fii tooñindirgol, wonaa fii yeebindirgol haqqeeji, kono ko fii yurmondirgol wallindira, ko fii newondirgol tammbondira. Mo kala ɓeydora mo wondi on e moƴƴere, o wallitora mo ka ɓuttu ɓernde e ka deeƴere, ɗum ɗon ɓannita mo e Jooma makko, ɓeydana mo baraaji makko, townana mo darjaaji makko ka aljannaaji. Hiɗen torii yo Allaahu arsiku en ɗum, o hawta en enen e ɓeynguureeji meɗen fow. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, suddiiɗo si tawii moodi makko yaltay, niɓɓoya moƴƴa si arta. Si o hewtitii ka suudu, kanko suddiiɗo on, o faalaama mo ka mbalndi, gorko on sattina. Suddiiɗo on catike fii muuɗum, gorko on hino piya mo wurin. Haray ko honɗum ɓen ɗon wi'etee? Aranun ɗum, hino haani ka gorko senndoda e ɓeynguure makko nden waqtuuji makko ɗin e ngurndan makko ɗan. Ka o senndoda e maɓɓe, o kafida e maɓɓe saa'aaji softeende makko nden. Hara wonaa nde o arti woo himo ronki, nde o hewtiti woo himo tampi. Bal yo taw, si wonaa golle maa haaju laabuddaajo jogitii mo ka yaasi, haray himo hittini moƴƴa nde o ɓattondirta e ɓeynguure makko nden. O yewtida e maɓɓe, o fijida e maɓɓe, o jalida e maɓɓe. Ɗum hino wallitoo moƴƴa ka ɓattondirgol mo e ɓeynguure nden, ka wowtondirgol mo e fayɓe makko, ka wowondirgol mo e suddiiɗo makko. Hino koygintinana kadi suddiiɗo on tampereeji buy ɗi o woni e hawrude ka suudu ton. Sabu non, ñiiɓugol hakkunde ɗii maadiiji wona e golleeji suudu e yanngiiji muuɗum, wanaa ko weeɓi non. Ɗum hino ronkina ɓanndu, hino tampina haqqille. Kono si gorko on waawii ƴettude e waqtu makko on, ɗi o jooɗotoo takko on suddiiɗo makko ɗon, ɓe ittondira wula, ɓe awmindira, ɓe jalindirana, ɗum ɗon hino foygintinana mo buy ngal donngal makko ɗon. Ɗiɗaɓun ɗum, ko yowondiri e haqqe mbalndi ndin. Hiɗen anndi wonndema ɗum ɗon ko ko jeyaa e ɗin ɗi Allaahu farli e dow gorko on, teliren suddiiɗo makko on. Dagantaako mo ka o raɓɓinɗinoo e on haqqe ɗon, wano woniri non dagantaako suddiiɗo on ka o raɓɓinɗinoo e tottugol moodi makko on haqqe ɗon. Kala e maɓɓe raɓɓinɗiniiɗo e on haqqe ɗon, haray ko o bakkonɗinɗo, ko o tooñuɗo. Haqqe jiyaaɗo non wanaa nii tun yaarata, ko neeɓi woo on tigi o hettay. Tataɓun ɗum, fii kon ko wi'aa ka lanndal wonndema gorko on piyay ɓeyngu makko, si tawii on ɗon catike fii hettugol haqqe makko, haray dey, si tawii ko ɗum ɗon tun woni sababu ɗum ɗon, sababu piggal ngal, haray ɗum ɗon haaniraa non e wondigal. Wurin, hay si tawii ko goɗɗum goo woni sababu on, kono wonduɓe ƴettindirɓe haanaa hewtindirande piggal. Gorko piyoowo suddiiɗo muuɗum kadi, haray o tawaaka e ɓen suɓaaɓe, o tawaaka e ɓen moƴƴuɓe ardinaaɓe. Ulaa'ika laysuu min khiyaarikum. Tuma nde oya suddiiɗo lanndinoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama fii ɓen ƴamunooɓe mo, woni Mu'aawiya e Abul Jahmi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakuno, "Amma Mu'aawiyatu fa su'luukun laa maala lah, wa amma Abul Jahmi fa laa yada'u al-'asaa 'an 'aatiqih." Ɓe maaki Mu'aawiya kañum ko o baaso, o alaa jawdi. Abul Jahmi non sawru ndun iwataa ka daande makko. Ka firugol ngol konngol ɗon, karamokooɓe ɓen maaki, ko faandaa e wonndema sawru iwataa e daande Abul Jahmi, ko wonndema o piyay suddiiɗo makko. Woɓɓe inna ko faandaa ko wonndema himo ɗuuɗi safaari. Sabu non, ko anndanoo e ɗin zamanuuji wonndema on wonɗo e setaade, on wonɗo e yahude e buruure, haray himo jogii sawru maa tuggordu. Foti non ko ngoo firo ɗoo, maa ko ngoo ɗaa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wasiyanooki suddiiɗo on jaɓugol ƴamal ɓen ɗon. Ɓe maakani mo, "Inkihii Usaama, resindir e Usaama." Awa haray goɗɗo si o okkitiray jiwo makko, wata o okku mo on aaden piyoowo suddiiɗo. Wata o okku mo kadi on aaden mo jooɗodataa e ɓeynguure muuɗum. On tawayɗo soono woo no yalti, soono woo no yahi. Ko wano non, wata o okku jiwo makko on aaden mo alaa hay e huunde. Sabu non ko ngal anngal ɗon haɗunoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wasiyaade mo yo o jaɓan Mu'aawiya. Amma Mu'aawiyatu fa su'luukun laa maala lah. Innaaka dey bee tun tawa okketeeɗo on himo alɗi, himo mari jawdi ko ɗuuɗi moƴƴa. Kono yo tawu himo mari ko o hunndora ɓeynguure makko, himo jogii ko o hunnira farlaaɗi e dow makko. Si on tigi alaa ɗum, yo o habbito taho. "Walyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih." Nayaɓun ɗum, haray suddiiɗo on kanko kadi hino haani nde o anndata ko honno o pooɗirta moodi makko, ko honno o jattirta ɓernde moodi makko, ko honno o welnorta moodi makko, foti ka ka konnguli makko maa ka ka kuuɗe makko. Wano non ka laaɓal makko e laaɓal suudu makko e ka ɓornateeri makko e dankitagol hoore makko. Yo o hollu moodi makko ko tawata on gorko ɗon soono woo jiñanay ɓattondirgol e makko. Hara ka o yaari woo himo hawjiti hewtitugol ka makko. Si mo waɗde ɗum non, ko oɗa tun woni mo haajaaka, ko gorko on tun woni mo welaa weltinde, haray wata o haaɓu, wata o aamu, yo o jokkir non tun soono woo soono. Si yahii non haa tawi o waawataa muññaade hankadi, maa o fuɗɗike lorrorde nden welsindaare moodi makko gaa e makko, haray yo o faltondir e mawɓe makko ɓen kanko suddiiɗo on, ɓe wallitoo mo no o hettira haqqe makko. Si wanaa ɗum, ɓe ndaarana mo laawol goo, ngol o sortondirta e ka lorra. Hiɗen torondira non en fow nde wallindirten fii no dewle meɗen fotira e no hakkundeeji meɗen welira. Toro Allaahu yo o dandu en yeebindirangol haqqeeji, maa addindirangol lorraaji. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii gorko si no mari suddiiɓe ɗiɗo. Hara non gorko on ko e leyɗe woni. O naɓa suddiiɗo goo ka o woni ton. Ɓe wonda ton dumunne. On ɗon hoota. O faalee addude oya. Kono ngantooji haɗa on ɗon waawude yahude kañun. O naɓita mo o naɓunoo aranun on. Ko woni ton, o ƴetta mbuuɗi embere kon ko o yoɓani oo ɗoo paasi fii argol ngol, o inna himo jonnande oo mo nganto muuɗum haɗi wawde arde. Mo o wondi on non wi'a, kanko kadi ɓaynaa e gollude o woni, paasi ko o yoɓiranaa o ardi kon, wonaa wondema ko kanko ƴetti ɗi ñaami. Haray dey kanko kadi himo hatonjini e jonneede sugu kon ko ooɗaa wonaa e jonneede. Haray non, mbela on suddiiɗo ɗon himo mari haqqe ƴantugol ɗum ɗon? Maa ɗum, mbela gorko on hino mari haqqe, himo mari goonga e jonnitangol on suddiiɗo mo waawaali arde ɗon embere paasi ko o waɗaynoo kon? Si tawii dey suddiiɗo mo waawaali yahude on, wanaa e dow nganto iwrungo e moodi makko, wanaa e dow nganto iwrungo e nawlan makko, kono ko nganto iwrungo telirin makko kanko haɗi mo yahude, haray ɗon mo alaa nganto yahi on felirtaake ko ooɗaa yahaali kon. Ɗum ɗon wonataa sababu waɗangol mo yahaali on goɗɗum ko yahuɗo on waɗanaaka. Ɓay tun yahuɗo on ko waɗanaa woo, ko o okkaa woo, ooɗaa kañun kadi hino waɗaneede, hino okkeede. Haray si gorko on faalaama waɗande oya too kadi goɗɗum, himo haani dey waɗande oo ɗoo kadi. Ko ɗum ɗon woni nunɗal ngal. Ammaa paasi ko o yoɓirani oo ɗoo fii argol kon, mi anndaa ka baŋŋe binndi ko newnanta mo ƴettugol wa majji jonna mo araali on. Bal ooɗaa ko haqqe naɓegol kanko kadi o mari. Si o yahaali non kanko sabu nganto mo o wondi, haray ɗum ɗon tabintinantaa mo haqqe e embere paasi makko. Ko woni tun, yo gorko on eto ɗon, o jonnita oya too kadi haqqe mbalndi makko e haqqe wondigal makko. Woni on mo waawaali yahude tawoya mo e ɗen leyɗe. Hay si ko yo o ƴettu ɗin paasi ɗi o yoɓiranaynoo on mo waawaali arde ɗon, ɗin ɗi o miijotonoo jonnitande mo embere mum, hay si ko yo o ƴettu ɗin ɗon, o tawoya mo. O yoɓirana ɗin ɗon hoore makko kanko, o tawoya on suddiiɗo makko mo waawaali mo tawoyde kañun. O etoo o yuɓɓindira golle makko e saa'iiji vakansiiji makko e jonte maa lebbi fowtaare makko, haa hara o jonnitay mo kala haqqe mbalndi makko haa timma. Hara o wondaali e ooɗaa tun dumunne pooɗiiɗo wa lebbi 4 haa lebbi 6, hara oya too kañun o yiidaali e makko. Si wanaa dey hara ko e dow haldigal maɓɓe, e dow muññondiral maɓɓe, e dow yaafondiral maɓɓe. Hara suddiiɗo on lorroraali ɗum, fitna heɓaali mo sabu muuɗum. Hiɗen torii yo Allaahu wawnu en nunɗude hakkunde ɓeynguureeji meɗen, o wallitoo en e mum, o labina wondigalji men. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii suddiiɗo si no heyni, mbela himo waawi yahude hajju? Si tawii ko e nder dumunne keyngu makko ngun, woni ɗin lebbi 4 e balɗe 10, haray o newnantaake yaltugol yaha nokku goo, foti ko fii hajju maa ko fii goɗɗum goo. Ka ka suudu moodi makko ɗon o ñiiɓata haa dumunne on timma. Hay si fewndo yahugol hajju hewtiino, hara o yaltaali tawo e hoɗo ngon maa o ƴaawaali tawo ka avion, si heynagol fawike mo ɗon, o yiltitoto ka suudu makko, o yahataa e on hajju ɗon. Haray heynagol ngol ko dewal ngal Allaahu farli e dow makko, o accitirtaa ngal goɗɗum goo hay si tawii ko fii hajju. Ko si tawii o naatiino e nder hajju on, o humondiriino e ihraamu on, ko ɗon wi'etee yo o timmin hajju makko on, si o artoyii, o timmintinoo ko lutti woo e dumunne keyngu makko ngun. Si hajju on ƴettaniino mo lewru, o timmintinoo ka keyngu makko lebbi ɗin 3 e balɗe ɗen 10. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii fii suddiiɗo tawayɗo moodi makko tuumay mo, o tuumiray mo bonkiiji mawɗi wano zina, wal iyaazu billah. O wi'a mo kadi, kanko ko fayɓe ko ɓe jiidodi kon woni hakkunde maɓɓe. Wonii non jooni ko juuti, haqqee mbalndi aldaa ɓe. Jooni non ɓe lanndii, sugu on suddiiɗo ɗon, mbela himo newnanee yahugol ka laamuuli adunayankooji ɗoo? E hino wanaa shari'a ɗi ñaawirta o wullitoyoo ton moodi makko fii hettugol haqqe makko? Haray mbela kanko ɗon himo waawi naɓude moodi makko? En waawataa jaabaade fii maɓɓe ɗon kamɓe ɗiɗo, ɓay en anndaa ɓe tigi, en heɗitanaaki mo kala e maɓɓe feere. Haray en waawataa addude ñaawoore ko humondiri e maɓɓe, fewtinaande e maɓɓe kamɓe ɗiɗo ɗon tigi, kamɓe ɗiɗo ɗon tigi. Kono ko waaweten wi'ude ko mbela hino daganoo goɗɗo nde o naɓata goɗɗo goo e ɗee ñaawooje adunayankooje ka tribunal maa ka maison de justice, ɓen ɗon ñaawa hakkunde maɓɓe, hay si tawii non wanaa e dow binndi shari'a ɓe fawotoo. Na'am, hino dagoo ka on tigi wullitoo ka tribunal si tawii ko ɓen ɗon gasata mo jonnitude haqqe makko on. Ko ɓen ɗon waawata mo ndaarande alhaali makko on e leydi ka o woni ɗon. Hay si tawii ɓen ɗon ɓe innitoraa ñaawitirgol shari'a, kono ɓay ko kamɓe joɗɗinaa ɗon fii sugu ɗen ñaawooje, hino dagoo ka on tigi yaha e maɓɓe, o wullitoo, o lannditoo haqqe makko on. Wurin nde goɗɗo janngorta ɗin luwaaji maɓɓe, o golla e ɗin nokkeeli ñaawitirteeɗi maɓɓe, wanaa ko harmi non. Ko harmi kon, ko nde on tigi añata shari'a Allaahu on, o fiɓa wonndema ñaawoore goɗɗo goo hino ɓuri ñaawoore Allaahu nden. Ko ɗun ɗon innetee hino harmi, hino yaltina goɗɗo wurin e diina. Kon ko Allaahu daali ɗaa, "Wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun." Kala on mo ñaawitiraali ko Allaahu jippini kon, haray ko ɓen ɗon woni yedduɓe ɓen. Haray wanaa ngol yeddugol yaltinayngol on tigi e diina faandaa ɗon. Ɗun waɗi si Abdullah ibnu Abbaasin radiyallahu anhuma wi'ayno, "Innahu laysa bil kufri alladhi tadhhabuuna ilayhi, innahu laysa kufran yanqulu an millah." O inna, ngol yeddugol wi'aangol ɗoo, wanaa ngun keeferaagu ngu sikkoton, wanaa keeferaagu maa yeddugol yaltinayngol on tigi e diina. O wi'a ko kufrun duuna kufrin, ko yeddugol ngol hewtaangol e yeddugol too. En fow non hiɗen anndi ko hombo woni Abdullah ibnu Abbaasin radiyallahu anhuma ka ganndal, tentinii non ka tafsiiru e firo Alqur'aan. Haray fii on tigi ñaawitirii ko tawata wanaa shari'a Allaahu, ɗun yeddinaali mo, yaltinaali mo e diina. Si on tigi no mari feere no o ñaawitirira shari'a Allaahu on, o accii ɗun ɗon ɗaa, o yaarii to, o ñaawitiroyii ko yiidaa e shari'a on, en innay o waɗii ko harmi, ko o bakkonɗinɗo. Ɓay tun laawol ñaawitirgol shari'a no udditaninoo mo, kono o accii ngol ɗon, o yaarii nokku goo. Haray sugu on ɗon ko wi'etee kon hino ɓattondiri e ko on tewotooɗo woopa Allaahu wi'etee kon. Mo anndii nguyka no harmi, o wujji, maa yarugol beere no harmi, o yari. Haray mo kala e maɓɓe ko waɗuɗo ko harmi e dow muuɗum. Ko bakkaatu on tigi waɗi, kono ɗun ɗon yaltinaali mo e diina. Haray ko o wi'etee ko o diwɗo keerol, ko o tooñuɗo, ko o yaltuɗo ɗoftaare. Ammaa innugol o yaltii e diina kan, o wontii keefeero laaɓuɗo, o woye, wanaa ɗun woni ko binndi ɗin tindini. Awa, e sugu ngal lanndal men ɗoo, en innay hino dagoo ka on tigi wullitoyoo on mo o haɓidi ɗon e muuɗum, o wullitoyoo mo ka laamu e ka ñaawooje adunayankeeje. Ɓay tun ko kamɓe woni ɗon, ko kamɓe waɗaa fii ñaawugol sugu ɗun ɗon. Kono non, si ɓe heɓii woɓɓe goo waawayɓe ɓe ñaawitirande shari'a, jonnita mo kala haqqe muuɗum, haray yo ɓe yaaru ton. Si ɓe waawii non heɓude laawol no ɓe moƴƴintinira, hara wanaa ñaawindirgol, ko ɗun ɗon ɓuri hawrude, ko ɗun ɗon ɓuri labeede. Was-sulhu khayrun, ko sulhu moƴƴintingol ɓuri moƴƴude. Si en ruttitike non e senngo goo arngo ka lanndal, Woni kon ko moodibbo on tuumirta ɓeyngu muuɗum, en anndintinay wondema tuumindirgol newnaaka ka shari'a. Lislaamu jaɓataa tugu ngal damal ɗon udditee hakkunde wonduɓe, tentinii non ɓen resindirɓe. Goɗɗo meeɗii arde ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o wi'i ɓe, ɓeyngu makko dey jibinii paykun ɓalewun. E hino non, kanko ko o daneejo, ɓeyngu makko ko daneejo. Kono paykun jibinaa kun kun ko ɓalehun. Wa'i wa si o faala wi'ude, o hoolaaki oo ɗoo ko ɓiɗɗo makko. Haray non ɗon tuume sori. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama lanndii mo, hiɗa mari gelooɗi? O inni, hiihi. Ɓe lanndii mo, ko honɗum woni mbaadi majji? Ko honɗum woni couleur majji? O wi'i, ko boɗeeji. Ɓe lannditii mo, ɓawli taymba no ton? O inni, hiihi. Ɓe lanndii mo, ko honno ɗum ɗoo woniri? Gelooɗi ɗin ko ɗi boɗeeji, mban ɗon non himba ɓawlita? Ko honɗum addi yo mba seedu e ɗiya ka couleur e ka mbaadi? O wi'i, no gasa ko ɗaɗol hewtitii mba, hara ko womba ka iwdi mabba mba arti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani mo, wa haadha asa an yakuna naza'ahu irqun. Hino gasa oo boobo ɗoo kadi ko ɗaɗol hewtitii mo. Hara ko goɗɗo e soriraaɓe makko ɓen ɓawlunoo maa ɓawlitaynoo, hara ko goɗɗo e maɓɓe ton o arti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama jaɓaali udditande mo damal ngal o tuumira suddiiɗo makko on. Wonde kala ko woowaa kon, ko wondema daneeɓe fayɓe maɓɓe ɓen rawnay, kono si woniraali non, kamɓe mawɓe ɓen ɓe newnantaake tuumindirgol. Awa ko fii yen anndu wondema dagantaako gorko nde o tuumata suddiiɗo makko on, tentinii non tuumirgol mo zinaa. Si on tigi yahii haa yi'anii hoore makko tigi, o yi'ii on debbo ɗon hino waɗa kimbonki ɗon, hara e hino ɗum ɗoo laaɓii pos, sikkitaare hay e huunde alaa e muuɗum, haray shari'a no newnani mo kanko gorko on huɗondirgol e on debbo ɗon. Kon ko innetee al-li'aanu. Gorko on huɗoo laawi nayi, wondema pellet, o yi'ii oo debbo ɗoo hino waɗa ɗum ɗoo. O huɗoo ka jowaɓun, o wi'a, si tawii tun o fenay kanko gorko on, yo kuddi Allaahu wonu e dow makko. Si debbo on riiwii ɗum, o fennii gorko on, haray himo lanndaa kanko kadi huɗagol. O huɗoo laawi nayi, wondema gorko on o fenay. Ka jowaɓun, o huɗoo, yo tikkere Allaahu wonu e dow makko kanko debbo on, si tawii gorko on ko goonga wowli. Si ɓe huɗorii non ɓe ɗiɗo fow, hakkunde maɓɓe haray taƴi, haray ɓe sertii fes. Hay gooto e maɓɓe dagitantaako oya, hay gooto e maɓɓe non kadi waɗataake keerol. Kono gorko on, si o tuumii ɓeyngu makko, o bugorike mo zinaa, e hino o addaali seedeeɓe, o huɗaaki kadi kon ko wi'aa ɗon, haray ka baŋŋe shari'a ko o waɗeteeɗo keerol. Si o huɗike kadi, kono debbo on jaɓaali huɗaade, haray ñaawoore zinaa nden hino tabita e dow debbo on, o waɗete keerol. Haray non ɗum ɗoo fow ko fii tiiɗingol ngal damal ɗoo, hara damal tuumindirgol udditaaka hakkunde resindirɓe, hara laawol sikkindirgol weeɓitanaaka ɓe. Sabu non, si ɗum ɗon sorii hakkunde wonduɓe tun, ko kara hanngal wondigal maɓɓe ɗon labirtee. Ko woni tun non kadi, mo kala e wonduɓe ɓen e ɓen resindirɓe, yo o rento kala ko hino sikkintina mo o wondi on e makko. Ka haala makko, ɓe o yewtidata ɓen, no o yewtidata e maɓɓe non, no o yewtirta e maɓɓe non, ka telefon makko, ɓe o winndindiranta, ɓe o humpondirta, ka yaaduuji makko, ɓe o yiidata, ɓe o huuwondirta, haray ɗum ɗon fow ko ko on tigi haani reenaade e muuɗum, hara o jaɓaali ko niɓɓiti hay e huunde wona e mum. Sabu non, seytaane no doga e nder goɗɗo, wano ƴiiƴan ilirta e nder makko. Safiyatu bintu Huyay, suddiiɗo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, meeɗii juuraade ɓe ka juulirde maɓɓe, hari ɓe waɗde i'tikaaf, hiɓe ufnii ton. Ɗum ko e jemmaare wonnoo. Ko o ruttotoo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗowti mo. Ka laawol ɓe fotti e yimɓe ɗiɗo. Ɓay ɓe haynike Nelaaɗo tun sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wuggi ɓe feƴƴi heña. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nodditi ɓe, ɓe maakani ɓe, "Ala rislikuma, innaha Safiyatu bintu Huyay." Waɗee doy, ko Safiya nii. Ɓen sahaabaaɓe ansaariyankooɓe ɗon ɗiɗo, ɓe haawi, ɓe wi'i, "Subhaanallah, ko onon men sikkitotoo? woni sikkitagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sorataa ɓe e ɓerɗe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani ɓe, "Inna ash-shaytana yajri min al-insani majra ad-dam, wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma su'an, aw qala shay'an." Seytaane no doga e neɗɗo on wano ƴiiƴan dogirta. Mi hulu non nde o bugotoo e ɓerɗe mooɗon ɗen goɗɗum, nde o sikkintinta on, maa nde o miijinta on bone. Haray aaden on kadi yo o rento, yo o woɗɗito kala kon ko hino sabimbina sikkitagol mo. Kanko suddiiɗo on e misal, si moodi makko tawii mo himo winndaynoo message, haray yo anndin moodi makko ko kaariijo wonmi e winndande, maa ko kaariijo lanndinoo lan ɗoo goɗɗum, kanko wonnoomi e jaabaade. Maa moodi makko nanii himo yewtida e goɗɗo e telefon, himo jalana on tigi, yo anndin moodi makko ko kaariijo nii hari. Maa ɗum gorko ariino ka galle ɗon, o udditanii mo. Si moodi makko artii, hay si o anndataa no wurin ɗum ɗon waɗiino, haray kanko suddiiɗo on yo o yeeto mo, miñan an arno ɗoo, maa kotoo an, maa bappa. Hara non kadi ko goɗɗo e mahramɓe makko ɓen. Sabu si wanaa mahram makko, kono ko gorko janano e makko, o newnantaake wernugol on ɗon, maa udditangol mo galle ɗen e hino moodi makko alaa ton. Hay si tawii on tigi ko o mahram makko, kono himo sikkitaa, haray o newnantaake udditangol on ɗon moodi makko alaa ton. Haray yo on tigi uddu kala damal tuuma. Yo taw hay si gaño makko faalanooma mo moddinde, faalanooma mo bonnude innde, yo taw hara on ɗon o heɓataa ka o fawa. O heɓataa gaara hun hay e huunde ko o tokkira. Wanaa ka marché, wanaa ka butiki, wanaa ka golle, wanaa ka telefon, wanaa hay nokku. Yo taw hara o heɓataa hay e huunde, hay e nokku ka o fawa kon ko o faalaa mo tuumirde ɗon. Hiɗen anndi yimɓe ɓen hino yiɗi ka goɗɗo wirtotoo. Hay si ko ko feewi on tigi waɗi, kono ɓay tun nannditii e ko ɓoylii, woɓɓe aamataa firtirde ɗum no ɓoylori. Ɓe wowla konngol, nanooɓe ɓen ɓeydita ɗon. Woɓɓe goo kadi ɓeydita e dow ko ko ɓeeɗaa ɓeyditunoo, haa ɗum hewta nokku ka sikkanooka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ko feewi ɓe wonnoo e muuɗum ɗoo, woni ɗowtugol suddiiɗo maɓɓe on, ko suddiiɗo maɓɓe kadi ɓe wondi e mum. Kono ɓay tun goɗɗo no waawi faamirde ɗum ɗon noone goo, ɓe ɓannginani ɓeeɗaa kisan. Awa haray aaden on kadi, kala ko o waɗi, ko tawata hino firtora noone goo, hara wanaa no yiɗiraa, wanaa no labiraa, yo on tigi ɓanngin, o laɓɓina hoore makko. Sugu ɗum ɗon hino ɓeyda hoolondiral, hino raɗoo sikkindiral. Hiɗen torii yo Allaahu arsiku en laaɓude, o arsika en hoolondirde. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Ɓe wi'i, moodi maɓɓe hino newnannoo ɓe yahugol e leyɗe Porto fii ɗaɓɓugol lekki. Leydi ka ɓe yahi ton non, heɓugol goɗɗum e mayri weeɓaa, si wanaa hara on tigi hino mari kaydi. Ɓe fuɗɗinoke non ɗaɓɓude ɗin kaydiiji wi'aaɗi, kono muraadi ɗin yaawiraali wano ɓe yiɗirnoo non. Ɓe neeɓitii jooni e ndin leydi, e hino ɓe wondaa e moodi maɓɓe e mayri. Moodi maɓɓe non hino faamani ɓe, hiɓe weltondirani. Kono kamɓe suddiiɓe ɓen, hiɓe holli Allaahu, hiɓe faalaa ɓattondirde e moodi maɓɓe. Hiɓe lanndoo non, kon ko ɓe woɗɗondiri ɗon e moodi maɓɓe, wonde kala ko e dow duŋayee moodi maɓɓe. Kono taw si ɓe alaa heɓaade e maɓɓe, taw si ɓe alaa lunndaade jooma maɓɓe, sabu kon ko ɓe neeɓi woɗɗondirde ɗon e moodi maɓɓe. Ammaa fii heɓagol e moodi maɓɓe, maa ronnditagol haqqe maɓɓe, o'owoye, en waawataa wi'ude ɗum, ɓay tun ko e pottal maɓɓe ɓe seenii. Ko e dow duŋayee maɓɓe ɓe woni kon ko ɓe woni ɗon fow. Moodi maɓɓe nodditaali ɓe yo ɓe hootu, ɓe saltii. Haray hay e huunde e bakkaatu maa haqqe mo ɓe ronnditii alaa ɗon. Fii non kon ko ɓe wulɗaa moodi maɓɓe, haray na'am, ko ɗum woni ko haani hakkunde wondunooɓe kala. Si ɓe woɗɗondirii seeɗa tun ɓe wulɗindiree. Tentinii non si ko aaden e moodi muuɗum. Sabu non, aaden fow no weltina ɗum wongol takko on giɗo mum. Ko ɗum ɗee dewle waɗiraa. Ko yo mo kala e ɓen ƴettindirɓe deeƴu e oya, ɓe ittondira wula, ɓe ɓuttinindira ɓerɗe. Haray hiɗen toroo yo Allaahu waɗan en ɗum en fow. O newinana ɓe ɗum kamɓe kadi, o ɓattindira ɓe e moodi maɓɓe ka ɓuri lawɗude, o yiitindina ɓe no ɓuriri labireede, o arsika en en fow wondude e maɓɓe, weltorgol wondigal jimen e ɓeynguureeji meɗen, e maliregol ɓattondirgol e yiɓɓe meɗen. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i hiɓe wondi e moodi maɓɓe. Moodi maɓɓe non hino mari rewɓe ɗiɗo goo. Ɓen rewɓe ɗon ɗiɗo kaka maɓɓe ɓe woni waliidi Lagine. Ko kamɓe ɓen suddiiɓe ɗon ka landal tun moodi maɓɓe wondi, ɗum kadi ko e leyɗe janane. Fii non hulugol ronditagol haqqe ɓen rewɓe ɗiɗo wonɓe ka maɓɓe to, kanko on suddiiɗo wonduɗo e gorko on, o innay o wonday e moodi makko jemmaare, kono jemmaaje ɗiɗi o wondataa e makko, fii miijagol wondema ɗum ɗon ko haqqe ɓen rewɓe ɗiɗo nawliraaɓe makko wonɓe to. E ɗen jemmaaje ɗon ɗiɗi, o alaa e tawtude moodi makko ka mbalndi. Mbela hara kon ko woni e waɗde ɗon hino feewiri non? Woye, wonaa ɗum ɗon woni senndugol hakkunde aaden on e nawliraaɓe muuɗum. Ko gorko on yamirtee ɗon yo o hulu Allaahu, o ndaara embere on dumunne mo o woni e wondude e oo suddiiɗo ɗoo, o wonda yeru makko kadi e ɓeya suddiiɓe to. Foti ko kanko yahata tawoya ɓe, maa ko kamɓe aroyta tawta mo. Kono kanko suddiiɗo on ɗaa, o newnantaake salanagol moodi makko si o ɗaɓɓirii mo mbalndi. O newnantaake haɗitanagol moodi makko hay e huunde, ɓay tun e hino ko kamɓe wondi ɗon. Kon ko o waɗaynoo ɗon, o woɗɗitoo mbalndi moodi makko e ɗen balɗe ɗon ɗiɗi, ɗum ɗon jonnitaali ɓeya to haqqe maɓɓe. Kamɓe ɓe alaa e naftorde kon ko woni e woɗɗitaade ɗon. Haray yo o ndaaru noone goo mo o wallitorta moodi makko haa o jonnita ɓeya to haqqeeji maɓɓe, kono hara o salanaaki mo kon ko Allaahu farli e dow makko, teliren mbalndi moodi makko. Nde gorko on non wi'ata o waawataa addude ɓeya to, fii kaydi hino satti, maa ɗum o waawataa yahude tawoya ɓe, jonnita ɓe haqqeeji maɓɓe, sabu golleeji makko no sukki, maa visa hino satti, o jaɓantaake ɗum ɗon fow nganto. Aaden on nde no tigga, himo haani anndude, himo waawi hunnude haqqeeji ko Allaahu farli e dow makko kon, teliren on mo o woni e ƴettude ɗon. Si o faalaama ƴettude ɗiɗo, yo taw kadi himo anndi wondema o waaway hunnude haqqeeji maɓɓe ɗin ɓe fow. Si ko tato, wano non, si ko nayo, wano non. Allaahu daali, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا." Resee kon ko laaɓani on e suddiiɓe, ɗiɗo, tato, haa nayo. Si on hulii non tooñugol maa anngal nunɗugol, haray haaɗee e gooto on. Si wanaa ɗum, yondinoron horɓe mooɗon ɓen, si hiɗon mari horɓe. Haray shari'a newnanaa hay e gooto nde o tiggata ɗiɗo, e hino o waawataa fonnude hakkunde maɓɓe. Si o waaway ɓe jonnitude haqqeeji maɓɓe ɗin ɓe ɗiɗo fow haa fota ter, awa, bismillah. Si wanaa ɗum, yo o haaɗu e ko o waawi nunɗude e muuɗum kon. Amma ngantinorgol sattere kaydi maa anngal visa, o heɗitantaake ɗum, o jaɓantaake ɗum. Ko ko waɗɗii e dow makko nunɗugol hakkunde suddiiɓe makko, wanaa ko waɗɗii e dow makko yaltugol yaha e leyɗe janane. Si wonii o yahay, yo taw hara ndun yaadu makko ɗon yeebintaa farillaaji ɗi Allaahu farli e dow makko ɗin. Ndu naadataa mo e tooñe, ndu rondetataa mo haqqeeji hay e gooto. Si wanaa ɗum dey, yo on tigi anndu haqqeeji ɗin ko ƴantindiroyteeɗi. Tooñuɗo laawataako, haqqe yeebataako. Awa, mo kala yo rondo ko townata, yo o ƴettu e suddiiɓe ko o hunnanta, ko o waawataa taho kon, o acca haa o waawoya. Ko o gaynantaa fewndo ɗon kon, o acca haa o gaynanoya. Ko ɗum foygintinanoyta mo ñande janngo donngal ngal, newinana mo hasboore nden. Hiɗen torii yo Allaahu newinanoy en. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hino jeyaa e neediiji suddiiɗo, teliren ñanndu moodi makko, e pinal makko, teliren ñaametee moodi makko, nde o dankitotoo adii fow, laaɓal kuri makko, e laaɓal ɗimmiranji makko, e huutorteeɗi makko. Tawta ɗon laaɓal makko kanko suddiiɗo on, e laaɓal juuɗe makko. Si o defii, o defa ko laaɓi. Si o rottii, o rotta e ka laaɓi. Si o ɓannii, o ɓannira no laaɓiri. O etoo hara ñaametee makko on, tardaali gaa e waqtu mo moodi makko faaletee on. Nde himo ɓanna, o ndaara ko o weƴƴitata ho. Foti ko tapihun, maa ko lincun, maa ko goɗɗun goo ko laaɓi ka o fawa ñaametee moodi makko on. O ɓannorana mo ndiyan, e ka ɗan ndiyan ɗon siiwetee. Si o heɓii feere ɓannorangol mo goɗɗun goo ko yaretee, foti ko moodi makko soodunoo, maa ko kanko suddiiɗo on soodi, maa hara ko kanko moƴƴini, o ɓannorana mo ɗun tigi. Si o ɓannanii ɓe haa o gaynii, o hollita ɓe. O wi'a ɓe e misal, e hino soƴƴaari ndin, e hino ittirdi kooƴe ndin. O jooɗoo o hawta e maɓɓe, hara o accaali ɓe ñaama kamɓe tun. Si tawii ko suɓetee, maa ko taƴitetee hino e ñaametee on, o sooɗoo. O taƴitana ɓe, o ɓannana ɓe, o waɗana ɓe ɓuri ko o waɗanta hoore makko kon, maa ko o waɗanta goɗɗo goo. Si o anndii ɓe faalaama yarude, o siiwana ɓe ndiyan ɗan, o henndina ɓe. Nde mo henndina ɓe non goɗɗun maa jonna ɓe, yo taw hara haqqille makko ɗen no e ko o woni e waɗde kon. Wanaa yo fontan ɓe junngo, hara himo ndaarira nokku goo, maa himo huccitiritoo. Bal yo o anndin ɓe wonndema haqqille makko ɗen e ɓernde makko nden fow ko e maɓɓe woni. O jonnira ɓe no labiraa, o henndinira ɓe no feewiri. Si moodi makko nafike haa gaynii, o heftina ɓe lincun mushuwaaruhun, maa torchonhun, maa bagihun, ko ɓe fittira hunnduko kon e ko ɓe mowlira juuɗe ɗen. Hara o attaaki ɓe immaade kanko, hay si o haariino, kono yo o jooɗo ɗon o jogitanoo ɓe haa ɓe gayna. Si hiɓe wondi e fayɓe, o annda ko honno o tammborta fayɓe ɓen, ko honno o aynirta ɓe haa hara ɓe finnaali baaba en maɓɓe ka miran. Si tawii ko e nokkeeli ka ɓe waawata heɓude furwii ɓe woni, wano manngo, maa banaana, maa leemunne, o lesana ɓe, maa o hoɓana ɓe, o jonna ɓe. O warra ɗun ɗon fow non ɓernde yaajunde. O annda ko jooma makko o woni e ɗoftaade, ko aljanna makko o woni e kurkanaade. Si o waɗanii non moodi makko ñaametee, o waɗana ɓe ko yonata, hara o waɗaali ko fanɗi maa ko lellata. Si ɓe gaynaali fow, o dankitoo ko lutti kon, hara o accaali bona, sabu non bonnere moƴƴaa. Si Allaahu neeminirii kadi jiyaaɗo on neema, o dankitaaki haa boni, ɓe innay si Allaahu ƴettitii on neema ɗon, ko karahan o ruttoranta ɓen bonnunooɓe ɗon. Suddiiɗo kala non kadi hino wasiyee ɗoo, yo o darano ñaametee moodi makko on kanko tigi. Wata o accir ɗun jiwɓe ɓen, wata o accir ɗun golloowo. Yo o hollu moodi makko wonndema golle makko ɗen ko kanko tigi darantoo ɗe. Ko o annduɗo no moodibbo tammbortee, ko o faamuɗo no gorko makko dankortee. O etoo kadi jiwɓe makko ɓen yiira mo ɗun, ɓe anndira mo ɗun, ɓe jannga ɗun e juuɗe makko. Hara si ɓe naatoyii kamɓe kadi e suudu dewgal, ko non ɓe tammboroyta moodiɓɓe maɓɓe, wondude e needi e fertagol yeeso. Haray ko sugu ɗii neediiji patiraaɓe men wuurunoo, ko sugu ɗii jikkuuji neeniraaɓe meɗen anndiranoo. Fewndo suddiiɓe ɓen anndunoo ko honɗun woni suddiiɗo tigi, ko honɗun woni haqqe moodi makko e dow makko. Haray yiltitoɗen e ɗin neediiji meɗen, iwtiren ɓaawo ɓen ronuɓe ɗin neediiji e ɗin jikkuuji, janngitoɗen, eltitoɗen. Ko ɗun woni ko fotinanta en dewle meɗen. Ko ɗun woni ko fottinanta en cuuɗi meɗen e dow ɗun ɗon fow. Ko ɗun woni ko jooma meɗen weltorantee en. Ko jooma meɗen weltorantoo en, ɗun wona sabu waɗude mo barke e meɗen, o hewtina on barke e zurriyaaji meɗen. Hiɗen torii yo Allaahu waɗan en ɗun. Haray non, kanko gorko on kadi, si suddiiɗo makko on yannganike mo, o tampanii mo, o ɓannanii mo ñaametee makko, wata o ronku jarnude on suddiiɗo. Wata o ronku mo du'anaade. O wi'ana mo e misal, "A jaaraama, yo Alla ɓoynude en, yo Alla ɓoynidu en, yo Alla waɗu barke e fayɓe maa." Yo o wowtin sugu ɗin konnguli ɗenngal makko. O ɗuɗɗina ko o jarnata sonna makko e ko o du'antoo mo wondude e fayɓe makko. Ko ɗun woni aaden tigi, jarnoowo si waɗanaama, weltotooɗo si moƴƴaama e makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Laa yashkuru Llaha man laa yashkuru nnaasa." E fillayee, "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Llaha." Mo jarnataa yimɓe ɓen, o jarnataa Allah. Mo yi'ataa moƴƴereeji yimɓe ɓen, anndataa labaaɗi ko ɓe waɗanta mo, sugu on ɗon yi'ataa moƴƴere Allaahu nden e dow makko sakko o jarna mo. Haray wata gorko on ronkan suddiiɗo makko on sugu ngol konngol ɗon. Ko konngol foygitiingol e ɗenngal, kono batte maggol hino mawna e ɓernde. Innugol on tigi, a jaaraama. Awa ɓurten eltitaade, ndarten neediiji men ɗin e jikkuuji men ɗin. Toroɗen yo Allaahu hawrindin en e ko ɓuri moƴƴude e muuɗum, ko ɓuri labeede e muuɗum. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. والله تعالى أعلم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii si suddiiɗo aaden on ko tokora yumma makko, mbela hino dagoo ka o noddira mo tokora neene, fii wata o jammitu yumma makko? Naam, ba'si alaa e ɗum. Foti ko ɓeyngu makko o noddiri non, maa ko paykun makko kun o innitiri yumma makko maa baaba en makko, haray ko o tawi ɗon ko kañum ɓuri hawrude woo, ko o tawi ɗon ko kañum ɓuri mo wondande e needi woo, haray damal muuɗum hino yaaji. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii gorko on si no mari suddiiɓe ɗiɗo, hara oya suddiiɗo himo ka maɓɓe, wano leydi Gine, oya suddiiɗo himo e leydi jananiri. Hara non gorko on ko ka leydi jananiri ton o ɓurata wonde. Si o wondii ton non e on suddiiɗo wonɗo ton, haa saa'i mo o haani yiltitaade wondoya e on suddiiɗo mo o acci ka maɓɓe on hewti, o naɓorii suddiiɗo mo o wondi ka jananiri on. Haray on mo ɓe woni e tawtoyde ɗon e leydi Gine e misal, ko saa'i makko e tuur makko wonaa e muuɗum. Haray mbela gorko on, o senndanay ɓe kamɓe ɗiɗo fow e on dumunne mo o woni wonde ɗon e muuɗum. E hino non, ko on suddiiɗo wonnooɗo ton woni ko jeyi mo tigi. Kaa o senndantaa ɓe, o wonday tun e on suddiiɗo wonnooɗo ton, mo o iwdi e leydi jananiri on, habbitoo haa saa'i makko hewtita kanko kadi. Haray adii fow taho, gorko on newnantaake wondugol e oo suddiiɗo ɗaa ka leydi jananiri, ɓuri ko o wondata e on suddiiɗo mo o acci ka maɓɓe ton wano leydi Gine. Ko bee o fonna hakkunde maɓɓe ka wondigal. Foti o nulanay oo ɗoo saa'i, o nulitana oo ɗaa saa'i, maa o wonday e oo ɗoo ka jananiri lebbi 4, o yiltoo o wondoya e oya too ka maɓɓe lebbi 4. Kono o newnantaake wondugol e oo ɗaa lebbi 7, lebbi 8, o wondoya e oo ɗaa lebbi 5 maa lebbi 4 tun. Himo yamiraa fonnugol hakkunde maɓɓe. Si o anndii o waawataa fonnude, yo o habbito haa feere fonnugol heɓoo, si o naata e ƴettugol ɗiɗaɓo maa tataɓo. Hay si ko ɗaɓɓoygol ganndal maa ko jihaadi o woni e yahande, o newnirantaake sabu ɗum yeebugol haqqe suddiiɗo makko, naa non si tawii ko piihoy aduna o jokki. Haray yo worɓe ɓen ɓurtu taskaade ngon senngo ɗon, ɓe hula jooma maɓɓe, ɓe rentoo haqqeeji wondiɓɓe maɓɓe. Fii non ko ko ari ka lanndal ɗoo, si tawii ko on suddiiɗo wonɗo ka maɓɓe woni Gine, hara ko on ɗon senndoore nden fuɗɗoranoo, gorko o wondi e makko lebbi 4 e misal, on tuma o immike o yahi o wondoyi e oya too lebbi 4, haray si o artidoyi e oya, o senndanay ɓe ñalaaɗe ɗen haa ɓe fota. Sabu non, mo kala e maɓɓe hari ƴettii geɓal muuɗum ngal haa ngal timmii. Ammaa si ko oya ka jananiri too fuɗɗoranoo, ɓe artidoyii ɓe tawii oya, hara kanko o henndaaki tawo geɓal makko ngal, haray ko kanko jeyi on dumunne ɗon, haa ñalaaɗe makko ɗen maa lebbi makko ɗin timma. Ko woni tun, en innataa gorko on o wondataa e oya ɗaa fes. Kono o waɗanay jon haqqe on balɗe 3 e misal, hara ko kanko o wondata e majje. O waɗana on mo o artidi ɗon jemma gooto. Hara kanko ko jemma gooto o heɓata e balɗe 4 kala. Ɗeya balɗe 3 ko on tawaaɗo jeyi ɗe. Ko haqqe makko o woni e hettude. Haray non, on jemma gooto mo gorko on woni e jonnude on suddiiɗo hendinooɗo haqqe muuɗum too, e hino himo hendaade jooni jemma gooto e haqqe oo nawliraawo makko ɗon, haray on jemma ɗon ko ñamaande. Nden jemmaare, jemmaare wootere balɗe 4 ɗon, gorko on hawtindiroyay ɗe, annda ko jemmaaje jelu, nden jemmaare, jemmaare ɗon hawroyi. Si o tawoyi nden jemmaare, jemmaare ɗon timmoyi balɗe 30, jemmaaje 30, yo anndu haray himo ñawli on suddiiɗo tawaaɗo ɗon jemmaaje 30. Si ɗe timmoyii jemmaaje 60, yo anndu himo ñawlii mo embere ɗen jemmaaje ɗon kadi lebbi 2. On tuma o ndaaroya ko honno o yoɓitiroyta kon ko o ñawlii ɗon. O ɗuytita ɗum ɗon e on dumunne suddiiɗo mo o ñawlodi e mum on, woni on mo o artidunoo ka jananiri. Haray non ko waɗi si wi'ɗen o wonday e oo suddiiɗo ɗaa jemmaare wootere e balɗe 4 kala, ko ɓay gorko on himo newnanaa haa suddiiɓe nayo. Si mo wondi e suddiiɓe nayo, mo kala e maɓɓe hino hendoo jemmaare wootere. Haray nden jemmaare ɗon ko haqqe makko kanko suddiiɗo on. Haray suddiiɗo on waawataa wondude e moodi makko nokkun gootun, hara ɓe yiidataa fes. Kono non, o waawataa kadi fotude e on mo o tawi ɗon. Ɓay tun ko tawaaɗo on jeyi ɗen balɗe ɗon, maa ɗin lebbi ɗon. Haray ko ɗun waɗi, si gorko on waɗanay on suddiiɗo ɗon ñallal e ɗen balɗe on tawaaɗo ɗon, kono non haray ko yoɓitoyteeɗe. Si wanaa dey hara ko jon haqqe on yaafi e ɓernde laaɓunde, hara wanaa o sonjaaɗo, wanaa o suuñaaɗo, wanaa o finnaaɗo. Si o yaafike ɗon, o jippitike gaa e haqqe makko on, maa gaa e goɗɗun e haqqe makko on, haray himo newnanaa. Si wanaa ɗun, ko o hettoowo haqqe makko on haa o timma. Si ɗun wonaali, haray yo gorko on anndu haqqe hay e gooto yeebataako ka Alla. Mo tooñii sikkii laawike, haray o falji. Inna rabbaka labil mirsad. Alla no habbitii mo. Awa, kala marɗo suddiiɓe ɗiɗo haa ɓuri, yo o ndarto wondigal makko ngal e nunɗal makko ngal teliren maɓɓe. Sabu non mo faljii ɗon, haray o yanii ka yanataake. Hiɗen toroo yo Allaahu faabo en, o wawna en jonnitude mo kala haqqe muuɗun, adii lajal timmude, adii mayde juhude. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii si suddiiɗo no wondi e boobo penu, o ƴettii non reedu e dow on boobo ɗon. Mbele hino daganoo mo ittugol ndun reedu hesuru ɗon, e hino ko lewru wooturu tun ndu heɓi taho? Bonnugol reedu dagaaki ka shari'a fes. Foti ko adii ruuhu on wutteede woni ɓaawo lebbi ɗin nayi, maa ko ɓaawo ɗun ɗon. Haray e alhaaliiji ɗin ɗiɗi fow hino harmi. Si tawii non ko ɓaawo lebbi ɗin nayi timmude, ɓaawo nde ruuhu on wutta e on boobo ɗon ka rennga yumma makko, haray ɓurtii harmude. Sabu non ɗun ɗon hino hewtina on tigi e ñaawoore warɗo fittaandu. Ko ɗun waɗi, si Allaahu tagii boobo e reedu on tigi, yo o weltor ko Allaahu waɗi kon, o ndaara no o tambitora e no o dankitora, haa o yalta e muuɗun e jam bi idnillah. Si wanaa dey hara lorra mawka hino hulanaa mo kanko neeneejo on, doktooruuɓe holniiɓe wi'a mo tamƴinaaka ka o hisida e ndun reedu ɗon, o tefirii nokkeeli buy ɓe wi'ii mo huunde wootere nden, haray ɗon yo o weeɓitan lanndal ngal karamokooɓe faamuɓe fewndaare makko nden, ɓe yeetoo mo ko honɗun e ko embere honɗun shari'a newnanta mo ɗon. Wallaahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii suka si ko nii o heɓiranoo wanaa e dow dewgal shari'a. O tefoya non haa o humpitoo, o annda ko hombo woni on gorko heɓinnooɗo neene makko. O tawa on gorko ɗon tiggiino haa heɓiino jiwɓe njanɗuɓe. Ɓen jiwɓe ɗon non, Allaahu arsikii ɓe peewal, ɓe ƴettii conci lislaamu haa ɓe suumii yeeso maɓɓe. Haray non, mbela himo newnanee kanko suka on yi'ugol ɓen jiwɓe ɗon, ɓe buumitanoo mo, ɓe townana mo niqaabu? Owoye, ɓen jiwɓe ɗon ko ɓe jananɓe e makko, kanko kadi ko o janano e maɓɓe. Hay si tawii ko e ndiyan gorko gooto ɓe fow ɓe iwi, kono mahramyaagal tabitantaa ɓe, jeydigal alaa hakkunde maɓɓe. Sabu non, ndiyan ɗan o iwi e muuɗun ɗan, kanko suka on, ko ndiyan bonɗan. Ndiyan ɗan shari'a qirritaaki. Ko ndiyan moƴƴuɗan shari'a qirritotoo. Ko ndiyan laaɓuɗan shari'a jaɓanta maa tabintinanta ñaawoore jeydigal. Haray kanko on suka ɗon, o jeyaaka e ɓeynguure on gorko ɗon. Wanaa baaba en makko, hay e huunde ko humindiri ɓe alaa. Wondude e ɗun non, kanko suka on, o newnantaake tiggugol goɗɗo e ɓen jiwɓe ɗon. Ko ɓe jananɓe e makko, na'am, kono muraaɗi ɗin ɗon hino jilɓi, hiɗi ukkondiri, sabu ɗun dewgal gasataa hakkunde maɓɓe. Ɗun hino fawoo e lasli e daƴƴere on qissa wannooɗo fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tuma Sa'du bnu Abi Waqaasin radiyallahu anhu e Abdu bnu Zam'ata radiyallahu anhu, tuma ɓe yeddotirnoo fii paykun, ko hombo e maɓɓe jeyi kun. Sa'du bnu Abi Waqaasin radiyallahu anhu inni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kun paykun jibinaakun ɗoo, oo boobo ɗoo, ko boobo kotoo an, ko ɓiɗɗo Utbatu bnu Abi Waqaas. O inni kotoo makko Utba hari wasiyike mo wondema o yiidirii e neene on boobo ɗon no haanira, on debbo ɗon ƴettanii mo reedu. Haray on boobo iwɗo e ndun reedu ɗon ko boobo Utba. Utbatu bnu Abi Waqaas non wanaa julɗo wonnoo. O tuubaano, ko e keeferaagu o maayi. Sa'du inni hari kotoo makko Utba wasiyike mo fii on boobo ɗon. O inni yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndaaru wurin haa ka on boobo ɗon nandi e kotoo makko Utba. Abdu bnu Zam'ata wi'i, oo boobo ɗoo ko miñan an nii, ko ɓiɗɗo baaba en an. Ko e ndaɗɗudi maɓɓe o heɓa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndaari o boobo, tawi himo nandi moƴƴa e Utba. Kono ɓe maaki, "Huwa laka ya Abdu bna Zam'a. Al waladu lil firashi wa lil ahiri al hajar. Wahtajibi minhu ya Sawdatu binta Zam'a." Ɓe maaki, "O boobo ɗo ko an jeyi mo, an yo Abdu bna Zam'a. Sabu non boobo ko ndaɗɗudi ndin jokki. Ko jon ndaɗɗudi ndin woni on mo neene boobo on wonno ley muɗum, ko on ɗon o askinete e mum. Bonɗo on kañum alaa hay fus." Kono wondude e ɗum, ɓe maakani suddiiɗo maɓɓe on woni Ummul Mu'minin, Sawdatu bintu Zam'a radiyallahu anha, ɓe maakani mo, "Wahtajibi minhu ya Sawda." An Sawda, wirnano o boobo ɗo, wata o yi'e. Woniri non, falam yara Sawdata qattu. Kumpay kun ɗon yi'aali Sawda hay nde wootere. Si ndaarirama noone goo, hino waawano wi'eede, ɓay tun Sawdatu ko bandiraawo Abdu, e hino wi'aama paykun kun ko miññirahun Abdu, ko kamɓe hawti baaba woni Zam'a, hino waawano wi'eede, awa Sawdatu ko bandiraawo paykun kun, ko kun mahram makko. O wirnantaako mo, o buumantaako mo. Kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yamiri Sawda yo o wirnano paykun kun. Ɓay tun ko jilɓi hino e muraadu ndun, hino woodi ton ko niɓɓiti e mayru, ko ukkondiri e mayru. Awa, ko wano non kadi wi'irten e kon ko ari e ngal landal ɗo. Suka on, ko o janano e ɓen jiwɓe, ɓen ɓe o hawti ɗon ndiyan gorko gooto. Kono non, dewgal gasataa hakkunde maɓɓe. "Huwa laka ya Abdu bna Zam'a, al waladu lil firashi wa lil ahiri al hajar, wahtajibi minhu ya Sawdatu binta Zam'a." Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe wi'i, gorko si o ƴetti suddiiɗo ɗiɗaɓo, fii ko wallito yumma makko ka maɓɓe, hara non kanko himo e leyɗe, himo wondi ton e suddiiɗo goo. On suddiiɗo mo o wondi ɗon non sattina muraadu ndun. O holla o weltoraa ko oɗa ƴetti ɗiɗaɓo kon. Haray ko honɗum woni ko ɓen ɗon wasiyetee? Si tawii ko non woniri, hara on suddiiɗo ɗon, ko fii moodi makko ƴetti ɗiɗaɓo, ko ɗum o woni e sattinirande moodi makko, haa lurralji ɗin tiiɗa hakkunde maɓɓe, haray dey ɗum ɗon wonaa no haaniri o woni e warrude. Suddiiɗo on kan ko wasiyetee, si moodi makko faandike moƴƴere, ko yo o wallito mo e mayre. Wonaa yo o sakko mo, maa yo o faale wurtude mo e mayre. Si moodi makko faalaama ƴettude suddiiɗo ɗiɗaɓo, maa tataɓo, maa nayaɓo, ko ko Allaahu newnani mo non. Wonaa ko harmi o waɗi. Si suddiiɗo on haɓɓitike sakkoto ɗum, maa o haɓay moodi makko sabu ɗum, haray dey hino hulaa ta taw ko ñaawoore Allaahu o woni e haɓude. Ta taw ko ko Allaahu yamiri o woni e haɗude. Ko woni non julɗo tigi, ko on yiɗanayɗo musiɓɓe muɗum ɓen ko o yiɗani hoore makko kon. Kanko on suddiiɗo ɗon, si ko kanko fewndinoo fewndaare on ɗiɗaɓo ɗon, maa tataɓo, maa nayaɓo, gorko mo o yiɗi, mo o welaa diina muɗum e jikku muɗum, on arii torike mo fii dewgal sunna e farilla. Mbela weltinayno mo nde goɗɗo goo darotoo sakkoo etoo no ɗum ɗon ronkora? Si tawii ɗum ɗon welataano mo, weltintaano mo, haray dey yo o anndu ko woni julɗo tigi, ko on huuwondirayɗo e yimɓe ɓen, wano o yiɗiraynoo yo ɓe huuwondir e makko non. Si ko kanko fewndinoo nden fewndaare ɗon, ko o yiɗaynoo wo ko wallitotooɗo mo haa no ɗum ɗon laatora. Si laatike kadi ko weltinaynoo mo wo, ko ko wallitotoo mo haa no ɗum ɗon ñiiɓira. Awa, ko ɗum woni julɗo tigi, ko ɗum woni gomɗinɗo Allaahu tigi. Hiɗen torii yo Allaahu tawnu en e maɓɓe. Si on tigi non sattinanii moodi muuɗum sabu ɗum ɗon, haa o bonike e makko, maa o yeebii goɗɗum e haqqeeji makko, haray ko bakkaatuuji ɗi o woni e ronnditaade. Mo ronnditike non haqqe goɗɗo, o hettay adii o mayde, hara ko habbitii mo kon ñande janngo wowlaaka. Hiɗen toroo yo Allaahu dandu en sugu ɗum. E senngo goo non, e kon ko ari ka lanndal, wonndema on gorko ɗon, o ƴettii suddiiɗo ɗiɗaɓo ko wallitoo yumma makko, haray na'am, ɗum ɗon ko feere moƴƴere non, ko faandunde labaande non, ko woni tun, haray yo o wakkilo, hara o ɓurdindinaali hakkunde suddiiɓe makko ɓen, o yeebaali haqqe hay e gooto e maɓɓe. Wanaa yo o wondu e ooɗa lebbi lebbi maa ɗum duuɓi, hara oya to hino jooɗii to hino yanngoda e yumma makko. Si o waɗii ɗum, haray o tooñii. Ko waɗɗii e dow makko ko nde o fonnata hakkunde maɓɓe ka wondigal. Si o wondii e oo ɗoo oo dumunne ɗoo, o wonda e ooɗaa kadi yeru on dumunne ɗon. Si ooɗaa wondii e yumma makko embere oo saa'i ɗoo, oo ɗoo kadi wondoya e maɓɓe yeru ɗun. Wonaa yo oo ɗoo wonu e fowtaare, oya too wona e yangi. Sabu non hiɗen anndi wondugol e yummiraaɓe ɓen wonaa ko weli fii. Haray wata o liiƴan hay e gooto e suddiiɓe makko ɓen beɗo. Wata o fowtin hay e gooto e maɓɓe ɓuri oya. Bal yo o fonnu hakkunde maɓɓe ter. Si o waawataa ɗun, o ɗaɓɓana yumma makko goɗɗo goo ko wallitoo ɓe. Ammaa si wonii haa o tiggii, oo ɗoo wi'aama ko ɓeyngu makko, haray ko bee o hunna haqqeeji makko. Si mo mari suddiiɗo goo, maa rewɓe goo, ko bee o fonna hakkunde maɓɓe ter. O annda ko ɗun woni malal makko ka qabru makko, ko ɗun woni daɗal makko ka janngo makko. Hay si oo suddiiɗo ɗoo, maa ooɗaa weltaaki, maa seytinanii mo, maa sattinanii mo, haray wata ɗun haɗu mo waɗude ko o haani waɗde kon, wata ɗun haɗu mo nunɗude. Aaden on ko mbelamma Allaahu o haani ɗaɓɓude e muraaɗi makko ɗin fow. Yo Allaahu weltano mo. Ammaa yimɓe ɓen, haa ka o etii woo, o waawataa ɓe weltinde soono woo. Hiɗen torii yo Allaahu newinan en ko himo weltorana en, o danda en faggaade ko himo tikkirana en. Wallaahu ta'ala a'lam. Laawol kisal ko laawol peewal.